Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, jam ñalle mon walla jam hiire mon kala ɗo mbaawɗon wonde e wonirde. Min njaafno on kadi ne e wayrude waddude winndannde hesere min e ceerno min ceerno Hammat Thiam. Amin mbiya mon hitaande moƴƴe malaande, hitaande 2024. Juulɓe noon, hitaande mumen kañumen ko fergo. Tawri noon to bannge e wiisiyankooɓe, kañumen hitaande mumen ko jibineede Annabi Isa, caggal jibineede Annabi Isa. Kono ɗum fof de e waade noon, en nduwoto tan tawri ko enen maɓɓe nguurdi e aduna o, kadi eɗen kuutoro ñalɗi maɓɓe ɗi waɗde nduwonoɗen ɓe. Heen yo Allah hokku en tawde en wuuri. Hammat, calmina banndiraaɓe. Eyi, ceernam, ceerno Abou, a salmitaama. E no mbiɗa ni, ko mataw ko noon tan, sabu so yimɓe koddi tan, alaa sago ngollondirat. Ɓayri enen e Isayankooɓe enen koddi pour moƴƴinde koddigal hakkunde men e maɓɓe. Kamɓe ne so ɓe peeti, alaa sago tinno ɓe peeti. Enen ne ɓayri kadi ko nden kuutorɗen. Eɗen ñaagano Allah denndaangal yeeɓiyankooɓe e ɗee ɗoo binndanɗe ɗe ngannduɗaa ko baɗɗe faayiida moƴƴuɗe e leñol ngol. Hitaande yo wonan hitaande jam, hitaande kisal, ɓural e ɓamtaare, cellal duumingal e kumpital haajuuji. Amin. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, eɗen puɗɗo en ngaddino binndanɗe celluka Pulaar, wiyetee ko doosɗe, winndannde meɗen ngonɗen koko wiyetee doosɗe mbinndin walla njanngin ɗemngal Pulaar e maadi muɗum. En ngaddino ñannden gollal muumal, en mbaɗi heen binndanɗe tati fof koye muumal ngonɗen haa jooni. Muumal noon ko gollal mumingal, ngal suwaa golleede haydara. En mbino Pulaar e ɗemngal fof ko ngal waawi wonde jogii koko wiyetee innde. Innde anndinta men ko neɗɗo walla kullel walla huunde holno wiyetee. Ene waɗi ko wiyetee gollal. Gollal anndinta men ko holko neɗɗo waɗi walla huunde waɗi walla kullel waɗi. Ɗum ɗo wiyetee gollal. Gollal noon hade mum firlitaade ngal adotoo wonde taw koye muumal. Muumal ngal e ngal wona yummaare helmere nde. Yummaare helmere nde kadi ne waawi wonde innde. Gaa gaa innde e gollal ene jogii ko wiyetee mbaakaaji, ene jogii ko wiyetee sifaaji, ene jogii ko wiyetee baɗgollal, ene jogii ko wiyetee tokkirɗe e nder ɗemngal. Ɗum fof ma en njettoy heen. Kono noon hannde o, paaten koye winndannde meɗen wattindinde, winndannde sakkitiinde, tawa winndannde nde kadi nde yahata koye e gollal muumal. Haa jooni noon koye gollal muumal ngonɗen. Kono hannde winndannde meɗen ko maadi ɗaɗol gollal. So en njiɗii anndude gollal muumal, holno ngal gollirtee e holno ngal anndirtee, ala e sago ƴeewen ɗaɗol ngol. So en njiɗi taw ɗaɗol waawata hokkude meɗen ko so a yiɗii firlitoyde janngo gollal ngal, mbaawa anndude koye ɗaɗol ngol mahroɗaa. So tawii kadi ne aɗa firlita ɗum, ko ndeen ɗaɗol ngol mbaawata anndude holko ɗum yahata. E celluka noon, yimɓe heewɓe cuusaa ɗum, way kono taariik ni. Celluka, haa teeŋti e celluka ɗemɗe ɗe cuwaa taw diiñaade. Mbaɗen ɗemngal Pulaar en binndata hay sinno wuuri ko ɓooyi, walla janngaama ko ɓooyi, walla wittaama ko ɓooyi. Hay celluka muɗum wonata ko mbabba mola eel eelta. Mola eel eelta, Hammat Thiam, so a ɓittii ɗum, tuuɗat. Tuuɗat. So tuuɗi aɗa waawi fukkaade. Minen ne, min kadi ene waawi heddaade dow. Ene waawi heddaade dow. Ene waawi tuuɗ ma njana. Firti ko mola mbabba suwaa loosnude. Ɗemngal noon, kala ko ngal waawi wonde, e ngal jogii caɗeele. Arabeeɓe, ɗemngal maɓɓe ma won hannde duuɓi 1300 won nayi ene winndee, kono haa jooni ɗo ɓe ngoni ɗo, eɓe njogii caɗeele hawrude to bannge ko wiyetee mbinndiin, to bannge celluka to. Gooto fof ne jogii no waɗirta. Enen ne Pulaar, en mbiyaani de ko mbaɗten ɗo en ko njiɗɗen, ko rokkude yimɓe ɓe ganndal. E nder miijiyankaagal meɗen, eno ɗemngal ngal sañorii ni, eno ɗemngal ngal mahorii ni, alaa fof ko eɗen ɓeyda heen, alaa ko eɗen pelta heen, alaa ko eɗen kesɗina heen. Ɗemngal celluka ɗemngal, haa teeŋti e ɗemngal Pulaar Fuuta Tooro, ardi koye maadi muɗum, ardi koye cañu muɗum, ardi koye doosɗe muɗum haa laaɓi. Ene gasa taw won ngaddinaaji goɗɗi e nder Pulaar, ko e to bannge Fulfulde tawa alaa mahaaki e doosɗe. Kono enen Pulaar Fuuta Tooro mahi ko e doosɗe. En mbino ñanndeen e nder gollal muumal e waɗi ko senngooji tati. Doosgal, so a wii doosgal, holko mbaawɗaa faaminde yimɓe bannge doosgal? Doosgal, doosɗe ko no helmere nde sañortoo ni. Tawa so a ƴeewi fof woni gootum. Doosgal kadi ko so a winndi haa a gayni, so a wii jooni innde, mbiya innde anndinta men ko holno huunde walla kullel walla neɗɗo wiyetee. Ɗum ɗo jooni ko doosgal. Mbiya yeru neɗɗo Aamadu, kullel, mbiya mbaalu, mbiya huunde haayre. Ɗum ɗo jooni ko to bannge doosgal. Jooni, doosgal. Faami doosgal. Ko Faransa, tuubakooɓe mbiyata ɗum ko règlement taw. Règle taw. Eyi, règle walla ɗum ɗo en. Jooni so tawi a waɗi règle o haa gasi, ɗum ɗon ko règle taw ene mahi e doosɗe muɗum. Ene sañi. Pulaar Fuuta Tooro ko huunde sañiinde, kono mbimi kañum fof e sañaade, kañum fof e yuɓɓude, kañum fof e laaɓtude, ene jogii ko ɗum mola eelta o sahaa. Waɗi men wiyde ko mola eelta suwa loosnude. Ene loosni e nder wonto, kono yiilotooɓe ene njiita, ne mbitta ɓe, sahaa sahaa fof ma won ko njiiti. Enen ne e nder ko njiitaten e ko kaalaten ko, ene gasa wooda ko mottuɗen, ene gasa wooda ko njejjitɗen, ene gasa wooda ko ɓurtinɗen. Kamɓe seeremɓe hettotooɓe ɓe walla almuuɓe yiɗooɓe janngoyde ɓe, janngo e jam ɓe mbaawi hollude men. En pecciino gollal muumal pecce tati. Mbiɗen mbaɗi ko senngo goo. En mbino senngo goo. Mbaɗɗen senngo ɗiɗi. Han? Senngo ɗiɗi. Ɗum mbaɗnoɗen ñande en. Mbiɗen senngo goo ko gollal muumal baɗngal lommbal u. Innirɗen ɗum. Mbiɗen senngo ɗiɗo ngo ko gollal muumal laaɓngal muumal taw ɗaɗol mum ko noon wayata. Mbiɗen gollal tataɓal ngal, senngo tataɓo ngo ko golle ceekirɗe. Hannde fof noon ɓurata laaɓtude cañu ɗemngal Pulaar e njuɓɓudi muɗum e yodde muɗum. So en njiɗi anndude ɗe ɗaɗol, kala gollal ko ngal waawi wonde, so tawi ko golle senngo adano ngo, en mbino ɗee ɗoo golle baaɗe ni ene mahortooɗe ni ɗe, baɗooje lommbal u, ene waawi wonoyde ujunnaaji ujunnaaji de gollal. So en mbii jooni, mbiɗen ko so a yiɗi waɗde gollal muumal, aɗa yiɗi anndude ɗum, a nawtat gollal ngal to bannge ko wiyetee yamiroore ko. Gollal waɗi ko gollal gollateengal e tuma mo ngonɗaa, mi ñaami. E gollal gollateengal e tuma paaɗo. E gollal jogorngal, e gollal jawtungal. Jooni noon, e gollal yamiroore. So a yiɗi anndude ɗaɗol gollal, ko ngal waawi wonde fof, ngartata koye ɗaɗol maggol, koye yamiroore, gollal yamiroore. Yeru jooni en mbiyi ƴakkude, mbiya ƴakku, a anndi ɗaɗol ngol. Mbiya jooni samminde, ha? Ɗo ko samminde mbinnda ɗo. Mbiya sammin. So a yiɗi wiyde sokkude, mbiya sokku. So a yiɗi wiyde willude, mbiya willu. Ɗum ɗo woni ɗaɗol ngol. So a yiɗi wiyde soññude, mbiya, so a anndi ko gollal soññude, mbiya soññu. So a wi soññu tan, ɗaɗol ngol yalti haa laaɓi. So a wi iirtude, mbiya iirtu. Ɗaɗol ngol yalti. So a wi firtude, mbiya, so a yiɗi anndude ɗaɗol ngol, mbiyata ɗum ko firtu. So aɗa yiɗi anndude jooni ko wiyetee lawƴude, aɗa yiɗi anndude ɗaɗol mum ngol hol woni, mbiyata ɗum ko lawƴu. So aɗa yiɗi anndude dammbude, ɗaɗol muɗum mbiyata ko dammbu. So aɗa yiɗi anndude ñoortude, hol ɗaɗol mum hol woni, mbiyata ɗum ko ñoortu. So aɗa yiɗi anndude sonngude, sonngude, kullel sonnga huunde ñaama ɗum, mbiyata ko sonngu. Ɗee ɗoo golle, en mbino ɗee ɗoo ko lommbal woni ɗo. Añje renndinde muume keewɗe. Noon mbinoɗen. Eyi, ko samminde mbinduɗaa ɗo de, e accir ɗon, haɗ ɗon tan samminde. Eyi, samminde. Jooni so en njiɗi jooni anndude ɗee ɗoo golle, kanji fof en njii, alaa, samminde alaa heen, a winndi, a juumi ɗo heen, ko saamde. Samminde wonaa ɗo jeyaa. Caam, no mbinndirɗaa ni feewaani. So a waɗii saamde, hay o jeyaaka ɗo, o jeyetee ko ga. A ƴeewtu nde, ka juumondirɗo ɗe. Ko ga o jeyetee. A faami? Ɗo jooni, porno wonɗo heen jooni ko mbatten ɗo heen sokkude walla jooni fittude, en mbaɗino fittude de. Wonaa fittude alaa ɗo heen? Waɗno sokkude. A, sokkude ne woodi, sokku nani. Fittude. Yeru jooni fittude ka jiiɓondirnooɗo ɗum. Fittude, ɗo jooni wonata ko, so aɗa yiɗi anndude ɗaɗol ngol no mbiyata, fittu. Mbattata ɗum ko yamiroore. Mbiya fittu, mbiya sokku, mbiya willu, mbiya ɗum noon addanta ɗee ɗoo golle waade ni, ene ɗaɗol ngol waade ni, ko waɗde ɗa ga fof eɗe mbaɗi lommbe. U o. Eyi, u o. Firde noon, ndeenoɗen ɗo firde e firtude. Ene woodi ko wiyetee helmere ko gollal firde e gollal firtude. Firde ñamri pirndi, ɗum wonata ko ga, firde. Wonata ko gollal muumal jondiningal ɗo ene ngal. Ngal ɗo ko gollal muumal tan ɓolal, ngal ɗo ko gollal muumal jondiningal. Gollal muumal deereral mbinɗen waɗata ko ceekirɗe, ene reerɗi e jogaade ceekirɗe keewɗe. Jooni noon en mbii ɗee ɗo ko ni mahorto ɗaɗol muɗum. Ayi, ɗum ko lommbal, ɗum ko lommbal, ɗum ɗo jooni ko lommbal, uuji ɗi fof ko lommbal. Jooni so eɗen njiɗi firlude ɗum, mbiyata ko mi ƴakki. So a wi ƴak, Ɗaɗol ngol hokkaani hay maanaa gooto. Waɗata ma yerondirde ɗum ni ko so a ruttiima e ɗee ɗoo golle ɓurɗe timmude ɗe gollal muumal jondiniingal ngal. Ɗee ɗoo ngoni golle muume jondiniingal. So a wii jooni yarde tan, mbiyata ko yar, a anndi ɗaɗol ngol. Ɗaɗol ngol hokkata ma tan ko yar. Rondiima maanaa. Way kono yamiro, mbiimi gollal waɗi ko jogorngal, waɗi ko jawtungal, waɗi ko paangal, waɗi ko jooni jokkuɗo, waɗi ko jooni ko firlitte e sahaa e tumaaji. Jooni noon, so aɗa yiɗi anndude ɗaɗol, ngartirta ɗaɗol ngol, gollal ngal ko e yamiroore. Mbiya jooni yar, a yii ɗaɗol ngol wonata ko muumal, muumal, laaɓngal, muumal. So a wii jooni fol, wonata ko folde, wonata ko muumal, laaɓngal, muumal. Ɗee ɗoo fof noon ko noon mbayata. Ɗee ɗoo golle muume jondiniingal, muumal jondiniingal, gollal muumal jondiniingal. Laaɓɗe mum ko tati tan, o, ɗaɗol muɗum ko tati waɗata. So aɗa yiɗi anndude ɗaɗol ngol noon, mbattata gollal ngal koye yamiroore, yaltinan ma noon ɗaɗol ngol hankadi. Mbiimi e jooni surde ko sur, huur, hoorde ko, ɗum ɗo huurde ko huur, hoorde ko hoor, moorde ko moor, huurde ko huur, furde ko fur, ɓorde, ɓoorde ko ɓoor. Ñoorde ko ñor, urde ko ur, irde ko ir, saamde ko ir, saamde ko saam. Aɗa anndi ɗee ɗoo golle fof, kala heen ngal ngowluɗaa ɗee ɗoo ɗaɗi gonɗi ɗo en ɗi, rokkiima maana haa laaɓi, maana timmuɗo. Gollal ngal joomum mo kaaldata o anndi ko ɗum woni, kadi yaltinaniima ɗaɗol ngol e am ɗeen. Kono noon gollal fof noon puɗɗiringal muumal, laaɓngal mbiyannoomi. Gollal fof puɗɗiringal no laar jooni ilde ni. Il, holko ilata? Ilata ko ndiyam, ko waame, maayo ilata. Walla weendu. Wiyee il. So a wii jooni il, ilde ko il. Il o jooni ko ruttoto koye huunde, ko huunde ilata, ko maayo ilata ɗum ɗo en. So wiima jooni wuur, wuurde, wuur, ko ɗum duwaaw, arti e gollal. So wiima jooni ñaam, a anndi ko ɗum firti. So wiima jooni ir, ir ko ƴettude huunde nanna ɗum e nder leydi, ira ɗum toon. Ɗo jooni maanaa o a anndi ko ɗum rondiima maanaa ngal ɗo gollal muumal, laaɓngal muumal, walla laaɓngal muumal. Waɗi, haɗi ɗee ɗo wonde tati, ko kala gollal puɗɗoriingal laaɓngal, tawi ko ngal muumal, to bannge, to keewal maggal, ko toon artiroyta, fuɗɗorto ko kojombal. Kojombal fuɗɗorto. Gollal muumal puɗɗoriingal laaɓngal ko alaa e sago waɗi kojombal. Nganndirta kojombal ngal ko so a ruttiima to bayalgol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi to bannge innde. Ko mbiya jooni foondu pooli. Mbiya jooni sorde. Mi sori, a sori, en cori. Baylagol puɗɗorɗe artuɗe ɗaɗi keewal muɗum. Hay ɗo jooni. Wonto wayloyto. Hay ɗo jooni. Min nguri. Eyo, to baylagol alkule puɗɗorɗe ɗen noon hankadi noon ɗo, oɗo kojomal woni ɗo. Kono noon, ngal yaltaani ɗo haa ngal laaɓi. Ngal feeñonoytu ma ko to bannge keewal, so a firlitii gonngal mi uri, a uri, o uri, en nguri. En nguri. Ay ɗo jooni so en nduttiima, ɗo jooni kañum laaɓi haa wicere. So en mbii jooni ƴakkude, sokkude, holko waɗi? So eɗen pirlita gollal ngal ɗo, ngal ɗo so eɗen golla, mbiyata ko folde, mbiyata ko fol, mi foli, a foli, o foli, ɓeydata heen tan ko iwi tawi koye jooni, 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 tawi koye gollal pirlitangal e tuma jooni. Tawi wonaa jogorngal, tawi wonaa jawtungal. En, mi foli, ene waawi wonde jawtungal, ene waawi wonde jooni jokkuɗo. Aɗa faami? So tawii noon en ngartii ɗo e muumal ngal ɗo ene, holko waɗi ngal ɗo muumal? En mbii ngal muumal, laaɓngal muumal. En mbii ngal ɗo jooni ɗaɗol muɗum ko muumal, laaɓngal, muumal, muumal. Muumal ngal noon ko ngal gootal ciddungal. U o, holko addi mo ɗo en? So a wii ƴak, haydara no alaa maana. No mbirta yar, rondiima maana, kono so a wii ƴak, so a wii jooni sok, sok, haydara waɗaani, sok. Tawi, so tawi ko sok, o u gooto mo siddaani o, wondi ko sokde damal. Kono oɗo sok, haydara o firtaani pulaar. Ɗum waɗi ngal ɗo lombal garngal ɗo ene kaɗannongal alkule tati walla nayi reggondirde ngono muume ɗe, muumal ngal ari rombi ɗo. So ngal lombiima ɗo noon, so tawii aɗa firlitoyo gollal ngal, mbiyata ɗo, e ittat ngal ɗo a weddot ɗum. So a weddiima ngal ɗo lomtinta ɗon ko iwuji ɗiɗi, mbiya mi sokki, a sokki, o sokki, en cokki. Han? Ewa. Ɗum ɗo jooni so tawii en paami ɗum, en nganndi hankadi tawde en mbii golle baaɗe ni en e pulaar ene keewi, ɗe njoganii senngo wooto, kanji fof ndenndi maadi, ndenndi mbinndin, ndenndi doosgal. Kono ɗo jooni, Ceerno, ko mbiɗa ko gollal wonde pulaar, pulaar Fuuta Tooro. Eyi. Elle to bannge koɗoji men Ginenaaɓe ɓe, so mi ƴetti yeru jooni, ɓe mbiyata ƴakkude, ɓe mbiyata ko ƴakkugol. Eyyo, ɗo jooni to bannge pulaar, ɗo no mbiyata maami, pulaar Fuuta Tooro ene jogii loowdi e cañu kulɓiniingu, ngu nanndaani e ngaddinaaji pulaar fof. Aɗa anndi Bocar Hammadi Fara, walla gooto e yewtiyankooɓe men pulaariyankooɓe mbi Pulaar jibinaa ko Fuuta Tooro, waɗi caggataagal mum ko Maasina, nayowoy ko Guinée. Holko ɗum firti? Pulaar jibinaa ko Fuuta. Ene jogii maanaaji ɗiɗi. Ene waawi wonde lasli doosɗe Pulaar, ɗemngal ngal, iwdi muɗum ko Fuuta Tooro. Ɗum ene waawi rondaade oɗo maanaa. Maanaa ɗimmo o waɗi caggataagal mum ko Maasina, ɗo refti he Fuuta tan ko Maasina. Nde yetti Gine nde tawi naywii. Wono maanaa goɗɗo, so a wii jibinaa ko Pulaar, jibinaa ko Fuuta Tooro, waɗi caggataagal mum Maasina, nayowoy Gine, jibinaa ko ɗo e Fuuta woni iwdi ndi, somo haala o way kono suka ni. Haala Pulaar men heen saaji enen seɗen kaala, kamɓe mbayata men kono sukaaɓe ni. Jooni noon, so tawii yehii haa artii e Maasinankooɓe, so ɓe kaala e Maasina, Maasinankooɓe so ene kaala Pulaar, kañumen haala mumen ko mbelka, ko payka, ene heewi payka, ene heewi ƴagguka, mbay kono caggataagal mum ni. Nde Pulaar ari Maasina nde tawi ene woni e caggataagal muɗum. Gorko sagata so ene haala, haalata ko ene selli, ene wasa o, ene heewi caggataagal, ene heewi payka. Nde o yetti Gine nde taw o naywii, Pulaar o naywii. O naywii ene wona e sawtu o no Pullo Gine so ene haala, haala mum wayata kono ñondiɗo ko naywuka ni. O wayata kono nayeejo haalata ni. Suka maɓɓe e mawɗo maɓɓe fof so ene wayata kono nayeejo haalata ni. Enen ga Fuuta Tooro heen saaji ɓe mbiima kamɓe fof ɓe sene mbaɗa jogiɗen ko haala cukalon kaalden noon kaaleten. Jooni ɗum woni Pulaar jibinaa ko Fuuta Tooro, waɗi caggataagal mum Maasina, nayowoy Gine. Jooni noon, tawde jibinaa ko Fuuta Tooro, ƴeewen cañugu. Mbiɗen jooni ko, mbiɗa ɓe mbiyata ko gol, ƴakkugol. Wona jooni mbiɗen ko Gine e Fuuta Tooro e Gine ɗum ɗo. Kamɓe ɓe mbi ko ƴakkugol e ngaddinaaji. Ɓe ngala, mataw ɓe mahirta ni ene gollal muumal maɓɓe. Kamɓe mahirta ko gol. Enen mahirten ko, kamɓe ɓe mahirta ko gol. Enen mahirten ko de. Jooni noon, so a yiɗi wiide holmbo jeyi goonga, o kam o ɓurɗo waɗde laaɓtude o. Gol e nde, mbiyeɗen ko ƴakku, ayi. Ƴakkude e ƴakkugol. Ƴakkude, addu ga, addu ga oɗon. Ƴakkude, ƴakkude, enen mbiɗen ko ɗum ɗo woni gollal muumal. So tawi won ngaddin biyoowo ene wiyee ƴakkugol, o waɗi ni, waɗi tawi ko kamɓe ko ɗo. So tawi won ngaddin muɗum biyoowo ƴakkugol, gollal muumal waɗata fedde e Pulaar Fuuta Tooro. Ko wiyetee verbe à l'infinitif ko, wonata, jogata ko jamais article. Gollal muumal waɗata fedde, jogata ko fedde innde. A wiyata nde ƴakkude, mbiyata ko ngol ƴakkugol. Ɗo jooni to men to, ɗo to men to jooni, ɗum ɗo jooni wonata ko, wayata kono sifa, sifa. Toon payan maymi. Eyyo. Ay, enen mbatten jooni ko, so en mbi jooni ñaam. So tawi goɗɗo no wutte wiyata ko ñaamugol, ay, mbiyeten ko de. Ɗo wonata ko, o ko gol woni ɗo. Oɗo wonata ko ndu. Holko waɗi mbaɗirɗen ni en? E ñaam o woni ɗaɗol ngol. So a wi ñaamde, so wonti to bannge innde, ƴakkude. So a wi ƴakkude, a wiyata nde ƴakkude, nde ñaamde, mbima mi winoma ñanden ñaamde, eɗen kutoro ɗum innde, eɗen kutoro ɗum gollal muumal. Kono selli ko ñamri, ndi ñamri. Ñaamde gollal muumal watta fedde. Jooni noon ɗo enen ɗo ko ngol ñaamgol. Ɗum ɗo wiyetee e Pulaar ko baɗ gollal. Ene soomi gollal, ene soomi mbaadi gollal. Ene soomi gollal, kono ɗum ene soomi innde. So mi wiima ɗo jooni ngol ñaamgol, ay, ko ngol wonata ɗo, wonata ɗo ko ngol. Ngol ñaamgol, ngol wonata ɗo, ɗo wonata ɗo ko ngol ñaamgol, ɗo wonata ɗo ko ndu ñaamdu. Ɗum ɗo ko ɗum innde. Ɗum ɗo. Wona nde ñaamde. Alaa. Sa wino jooni ƴakkugol, ƴakku yeru tan woni ɗo, par ce que ɗo ko gollal laaɓngal woni ɗo. Ay jooni so mi wiyno jooni furde, so mi ƴettino jooni mi lomtini ɗo furde jooni, a waawi wiide nde furde. A waawi wiide nde ƴakkugol, nde ƴakkude. Mbimami nde ɗo ñaamde, nde inneten ɗo e Fuuta Tooro, eɗen mbiya ɗum ko innde ko, wona innde. Innde ko ndi ñamri. Ñaamde ko gollal muumal, suwa firliteede tawa. Kono noon enen en ndoli ɗum to bannge innde laaɓnde timmunde, innde timmunde. Kono wonata. Hankadi noon woowaama e ngaddin, dolaama. Kono ko woni goonga ko wona innde, ɗum wona innde. Nde ñaamde ko ndi ñamri wiyetee. Ndu ñaamdu, ay ɗo jooni. Ɗum ɗo ene soodi, e tawi ko so a wi ngol ñaamgol, waawaa wonde gollal muumal. So ngaddin Ginenaaɓe ene haalda noon, so a ruttiima e Pulaar Fuuta Tooro, ko ndeen nganndata ñawgol ngol, ko so haɗi ɗum sellude ko. Il faut, alaa e sago ngarta e Pulaar Fuuta Tooro, ko mbiyeɗaa Pulaar jibinaa ko e Fuuta Tooro, mawnoyi Maasina, mo newoyi Gine ko, alaa e sago enen so eɗen kaala, en ɗoftoto doosɗe. Kamɓe so ɓe kaala, ɓe ɗoftata ngol ñaamugol woni yehogol ma. Han? Ayi, gollal muumal watta fedde innde, watta jooporde, watta toɗɗorde. Gollal muumal watta jooporde, watta fedde innde, watta toɗɗorde. Kala nde ɗum noon waɗi ngol ɗon ñaamgol, ko baɗ gollal wiyetee. Wata kono adverbe ni, baɗ gollal. Baɗ gollal. Innirtumi ɗum miin ko baɗ gollal. Holko woni baɗ gollal? Ene waɗi baɗal, ene waɗi innde, baɗ innde walla baɗ gollal. Ayi, innde nde ene soomi innde. Waɗi soomde innde ko mbiyata ko ngol ñaamgol ko woni. So mi wiima ngol ñaamgol ko woni, ko mbaadi ndi ngonɗaa e ñaamirde nde. No mbaadi gollal ngal woni e gollireede ni, ko ɗum ngonmi e naamndaade ma. Ndu yaadu ko woni? Ngol ñaamgol ko woni? Ngol ƴakkugol ko woni? Ha? Ay ɗo ko ɗum innde. Kono a waawi nde ƴakkude ko woni? Nde yarde ko woni? Alaa. Ko ƴakkuru. Mbiyata ko ngol jargol ko woni? Ngol ɗaanogol no wayata ni? Ngol cimmugol no wayi ni? Ay, a waawi wiide nde ƴakkude. Wadde noon, to bannge maadi helmere, so en mbaɗii tan ƴakku, en mbaɗii ni en, en mbaɗii ni, en mbaɗii ni, wonata ko, ay, en mbino enen, haɗi Pulaar Fuuta Tooro o, ngal ɗo, o ɗo u o, o fotaani woodde ɗo. Waɗi mo ɗo tan ko ɗee ɗo. Wadde so lombiima ɗo, o añata ko muume tati ndeggondira. Wadde noon ɗo, tawde noon ngal ɗo ñaamugol, ñaamugol ɗo ko alaa muume ngoni ɗo. Ñaamde, hakkunde ñaam, hakkunde D O e O e M H, alaa muumal gonngal woni ɗoon. Woni ɗo tan ko muumal woni ɗo, muumal woni ɗo. Hakkunde muuma ɗo, wonaa muume ɗiɗi ngoni ɗo. Wadde wiide ɗo ñaamugol wonaa laawol. Enen Fuuta Tooro, en njaɓataa reggondirde, en njaɓataa ɓittude e nder muumal laaɓngal muumal, golle ɗee ɗo, senngo ɗee ɗo golle, laaɓngal lonngotaake heen. Ñaamugol waawaa wonde ko ñaamgol tan. Waɗi noon ko ɗo alaa fof innde, alaa fof muume ɗiɗi ndeggondir ɗo, kadi yanta e oɗo wona muume tati. Wadde ko ñaamgol tan, walla ñaamde, walla ñaamdu. Ñaamgol, ñaamdu e ñaamde, ɗee ɗo tati ndeggondirɗen. So en ƴettiri ni en jooni, kala no e paamaten tan, koto bannge Fuuta Tooro, haɗata ɗum men waawde renndinde ɗee ɗo, sokkude heen u, cokken hakkunde muɗum, walla cornen heen, walla lombe heen u o, ko ɗe naamndaaki ɗum, kotojinaani e ɗum ɗoon. Ko ɗe laaɓɗe, ko ɗe bellitiiɗe, kanje ko ɗe jondiniiɗe. Ɗee ɗo noon jondinaaki tan e wonde muumal laaɓ jondiniingal. Ngal suwaa firliteede, alaa, ngal yondinaaki sibu e ngal woni ɗo. E ngal ɗaɓɓi goɗɗum. E ngal ɗaɓɓi goɗɗum. Ngal wontoyta ko muumal deereral. So en njehiino noon to bannge jooni, en mbii ƴakkude, ƴakkitde, won ɓe njaltinooɓe heen ɗaɗi. Kono toon ko ceekirɗe ngonnoon. So en mbiino jooni ƴakkude, ƴakkitde. Ƴakkitde. Ayi, ɗo jooni, ƴak o, ƴakku, so a arii wona ɗum ɗo heen, wonata muumal ngal, wonata ɗum ɗo heen, ɗaɗol ngol. Ɗaɗol ngol. Wonata ko ƴakku, wona ƴak, ƴakku. Ndokka yamiroore, mbaawa yaltinde ɗaɗol ngol. It gonɗo ɗo heen o, u, oɗo i lomti, i o lomti u o. Wona it o, ta o woni pirlitirgol. Ƴakki, a wonno ko mi ƴakki, a ƴakki, mi ƴakkiti, a ƴakkiti. Jooni noon ta o ara ɗo, hankadi noon i o ɗo o, wona a wawi ɗum ƴakkuti, ƴakkut, ƴakkit. A faami? Wadde noon Pulaar Fuuta Tooro o, saɗa yiilo helmere cañu e helmere laaɓnde no gollal samorto haa timma, ko ɗum ɗon ɗo. Caggal hannde, inchallahu taala, so Allah jaɓi, Ceerno Hammar, ma en payan ko wiyetee pirlitgol golle e tumaaji ko. Kono hannde o, en joofni ko wiyetee ene mbaawi ɗaɓɓikinaade ɗo tan. Ko heddi ko yimɓe, en mbii noon golle mbaɗata ko pecce tati. Gollal muumal, walla gollal muumal jondiniingal ko baɗal muumal laaɓngal muumal. Ɗum ɗo ko senngo mum e nder golle. 3000, 5, 6 helmere, o yaltin muumal. Ɗo aɗa waawi yaltinde taw fof nanndi mbinndin, nanndi wowlaandu, nanndi maango to bannge ɗaɗol. Ɗeen kañum en fof nanndi maango to bannge ɗaɗol. Senngo arooje ɗo, a waawi wiide ɗum ɗo jooni, ƴakkit ɗo jooni, a waawi wiide aɗa waɗa ɗum ɗo, so a waɗi oɗo ɗaɗol, a waawi wiide aɗa waɗa oɗo ene ɓeydol, aɗa waɗa ɓeydol, kono ko e nder ɓeydol ceekirɗe o naatata. Ɗum waɗi senngo tato mbiɗen ɗum gollal muumal deereral. Deereral. A waawa wiide jooni ɗaɗol ngol tan aɗa wiya ɗum, ɗum ɗo fof ko ɗaɗol, alaa. Gollal mum ɗum ɗo fof walla gollal mum gaybungal. Eyo, ɗo jooni ko deeral, ɗo jooni ɗum ɗo fof ko ƴakkit o. Wonde, wadde noon, so a wii ɗum ɗo ɗaɗol ngol fof wondi ƴakkit, alaa, ƴakkugol ɗo wonno tan ko ƴakku. It oɗo naatɗo ɗo en o, ko ta pirlitirgel gollal laawol ɗimmol ngol, ko ɗum waɗi o naati ɗo en. Wadde noon, so en paamirii ni en, firti ko Pulaar Fuuta Tooro, kala nde harjini e lombal, tawata ko ɗo won muume tati ndeggodiri. So harjinaani e luumal, wona muumal, wona gollal muumal jondiningal, ngal ɗo gaɗoyol ngal wona deereral, deereral ngal, ngal ko kanngal tan wonti ummoto ko ɗo ɗe. Min mbino gollal muumal deereral yaltata koye ɗo e senngo adana e senngo ɗiɗo, tafo heen gollal muumal deereral. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, Hammar Thiam, mi anndaa so tawi winndannde laaɓi. Weltanaama kadi ceerno am, ceerno Abou. Wadde ndokken musidɓe ɓe tan aadi sahaa goɗɗo. Inchallah. Kadi eɗen padi teskuyaaji maɓɓe. E kala gollal nde wonno ɓe mbi neɗɗo janngata ko e pergitte muɗum. No mbiɗa naane ni, nde wonno ko ɗum molo eel eelta. Ko faati e affaire doosɗe kam. No mbiɗa ɓayri en ngalaa taw ko wottitini ko mbatten ko. Enen en mbaɗat heen tan fodde teskuyaaji men, teskuyaaji meɗen e wittooji meɗen. Eeyi. Moni kala so ina bisma, kañum ne yo waɗ hono dani. Yo neldu meɗen. Kala jiiɗo teski muɗum mo anndi ɗum ɗo, ene fotno waasde yonde walla ene fotno waade waade ni en, yo ene waawi hokkude meɗen miijo muɗum. Ko molo eel eelta, celluka ko molo eel eelta. E ɗemɗe ɗe fof noon, wonaa Pulaar tan. Ko a ɓittat tan, ne ɓittoto heen tuuɗ ma. Eyi, ɗum noon, on njaaraama. En ngala taw Académie des langues, mo ene woɗɗi ko ni tan. Hankadi ko moni kala addata peeje mum. Eyi, eyi, eyi. Kono ɗemngal ngal noon, kala kaɗa yiiro, hoto fergo e banngeeji goɗɗi, koye ɗemngal he tan jaltinta ɗum. Inchallah. Inchallahu taala. Seydi Thiam, a jaaraama. En njetti karallo o, ko hono Djiby Dieng, tawtoreede loongel ɓumngel, hono